بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سكراب إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جولي دو النبي صلى الله عليه وسلم إن جوتي جنغال يا وب بينال تيفي من فوجو تاما إندمون يتو دمون جامو دمون دو توا إنو تورا فوف gida horeɓe fayotade garniya moni fu jowtama on duwanama o ñagama duwaw eɗen e balɗe sappo tekite korka ɗe hande yo noga e jetti lewru korka eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrin en sawaba ɓe garti e yewtere meɗen wurtinde jammaji lewru korka ko wiyete spécial ramadan nenno eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala Allah hawrin en ŋeñal ko jiɗɗen gadade muɗum mawdu hande o de zakatul fitri wa adabul eid. Zakatul fitri e neediji julde. Zakatul fitri yo hunde noon ko Allah subhanahu wa ta'ala shar'ani en. arande fu ɗen mbiya inna rabbakumul karima shara'a lakum fi khitami hadha ash-shahr ibadatun jalila yazdadu biha imanukum wa takmulu biha ibadatukum wa tatimmu biha ni'matu rabbikum. jomum Allah subhanahu wa ta'ala o shartani on o shar'ani on shariyaji e timmoɗe nduɗo lewru e dewe mawɗe ɓeydoje imanako moɗon, kiɓɓinoje dewal moɗon, timminoje nema Allah e dow moɗon. nenno wa min tilkumul ibadati zakatul fitri wa eid al fitr. ɗum ko wiyete zakatul fitri ko zakka yargo kañum e julde yargo so ɓe mbiya iidi julde iidi ɗede dewe ɗiɗi mawɗe ɗe Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en e timmoɗe lewru korka ndu. joni zakatul fitri o e ngara haalde toɓɓe makko seeɗa, hukmu ha kiite makko, anwa'u ha noneji makko, miqdaru ha alqadara makko hono ko hani hokkede ko, waqtu wujubi ikhraju ha wakkati jokka e wajibakol makko e wakkati ittugol makko e dow ɗe toɓɓe hakke hono 5 wono garten haalde e dow muɗum e ley oɗo mawdu uka. haw wi aranede fo kiiɗe zakatul fitri de hukmu ha sunnatun wajiba. zakatul fitri yo sunna noon sunna bajibiɗo ala ayanil muslimin e dow pay alislamiyan ɓe, ana wajibi e dow mone foof li qawli Abdullah ibn Umar, saabe konngol Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, lamɗo ɗerremo kanko e baabi ko o wi farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitr. o wi annabi sallallahu alayhi wa sallam farri zakatal fitri sa'an yo sawal noon min tamrin ko jeeya gila e tamoro aw sa'an min sha'irin walla sawal du e gawri walla mbiya ñamri adal abdi woni e dow maccuɗo walla horri e jiyaɗo wal zakari e gorko wal untha e debbo moni fo ittat ngal ɗo sawal ittudengal bi ma'ana tan e nguure. annabi sallallahu alaihi wasallam haali ñande mum nde ko tawa ana wuure nokku maɓɓe ɗum joka hono tamoro en e ñamri seeɗa ñamriji honɗo indi ɗi ka murat ndu de kala nokku fuu ko tawa ana wuura e dow muɗum fuu e dow ɗum woni hono ko ɓiccata e muɗum. joka so gawru noon, so maaro noon, so bambari noon, so alkama noon, so tigaje noon, soko tawa fuu hono gartanam haaldude kala ko tawa ɗon guura e muɗum fuu e dow ɗum woni ko zakatul fitri o ittete e muɗum. nden noon sallallahu alaihi wasallam wajibin ɗum e dow asilami fof, dimo e maccuɗo e debbo e gorko ana wajibi e moni fuu e suka e mawɗo ana wajibi e moni fuu
mono fu ittande zakat al fitri kala mo lewru ndu ka dari so tawi jomum rimama futtimi wajibi ke muɗum nanno hon noon du wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala annabi sallah sallam yamiri du zakat al fitri o hokke ko adi yimɓe ɓe yaade fummere ko adi yimɓe ɓe yaaje to juulete to zakat al fitri o itte ko adi ɗum ɗon honno garten nam haaldude noon joni anwa'uha jokkay noneji makko kanko zakat al fitri o saabi en kal dalili makko ɗum kongol ibnu umar iwde annabi sallllahu alayhi wa sallam hadisa o du boukhari e muslim fu pilliki mo honnon du o wi joni ka anwa'uha noneji zakat al fitri o noneji makko ɗi de ɗoni allati tukhraju minha ɗi zakat al fitri iccete e muɗum o wi tukhraju min ghalibi qutil balad zakat al fitri ana itte e nguure jaaliɗo e ngendi walla e nguure jaaliɗo e leydi ko leydi ndi ɓuri wurde e muɗum fuu ɗon woni ɗo zakat al fitri o ittete nden noon enen ngam men alhamdulillah ɓuri wodi fuu en jii yatan bawɗo yimɓe pota ko laaɓi hen ni so a guura o e maaro ɗum ko ɓurɗa wurde e muɗum itta e maaro so a guura o e gawri e alkama ɗum ɓurɗa wurde e muɗum itta e muɗum nden noon noon woni hono no ɗum hani yarude donc kala ko ta jamano wuura e muɗum sanne sanne fuu ɗon ɗo ɗum ittete e muɗum sawaun zar'an aw urzan so tawa ko remete goƴƴu noon walla so maaro noon fuu itte ley hen amma al ikhraju bin naqd ittirde zakat al fitri o e kaalisi ittirde mo buuɗi o ɗum ne hono kabaru mum wori moodi ba ɓe peccima groupe aji ɗiɗi hono jumhuru o ni ɗon ko wiyete majorité ko ɓurɓe hewde ɓe ka fuu mbi honno hadisa o wardi ene bindi ɗi wardino min jaranno min ittiran ñamri jokka so maaro so gawri so mbayeri so mbambari so alkama so tigaji so goɗɗum fuu min ittande ɗum ɓe kadi on no mbi joni amma mazhabu sada al hanafiya ɗon mazhaba imamu abi hanifa wa gayrihim e tana maɓɓe du min al ulama il asirina jeyaɓe e moodi ba wonɓe wurɓe hande wakkati joni oɓe teteɓe e yoga mazhabaji ɗi fuu aɗa andi joni famude hunde mañire ni wordi feesi e mazhabu gonɗa so gollira hono on ɗon faamo ittitaɓalle mazhabu o enen jokka e ley ɗum moodi baɓe kewɓe abou hanifa en e ko nandi e muɗum e jokkuɓe honno famirno foof ɓen kolli wiidan dago ittire kalisi ɗum sabi sono wiya mazhabu abou hanifa o mazhabu ahlu rai dunke en hakkille bimanda ɓe gollira bindi koy ka so bindi ɗi wari fuu kamɓe ɓe gattan len hakkille mabɓe tawi ana yaada e bindi ɗi ha ɓe to mbi tan hono bindi ɗi garruɗe noon tan minen ka min gollirta tikki takka min gatta hen hakkille non abou hanifa ka watti hakkille muɗum wi ana dago ittire kalis saabu no wawi tawi wakkati muɗum o itto o zakka o kaalisi jaati woni ko jomum ɓuuri hasi wawde hokkude diina fe hono ittiri ñamri o masalan joni hono wonɓe caggal leyɗe ɓe sukaɓeje meɗen jawɓe caggal leyɗe amérique en français nokki goɗɗe goɗɗe a tawan toon jaati wiɗon keeɓa gawri ni jaati wona hono ko newi sa itti jaati on keɓamo dokka kasin ɗum ɗo wona ko newi ka a tawan so kaalisi noon fou ana wawi ittede hono nomin nardumude ɓe mayɗen ana kaala yimɓe meɗen wonɓe caggal ɓe ko ɓuuri moƴƴude zakat fitiri maɓɓe de ɓe itta kaalisi so witti kaalisi fou so e moyi ɓe nelda wara ga yimɓe ga ɓe cooda ñamri ittana ɓe walla ɗum dokka talka e hono kaalisi o maintenant ɗum fou ana sella e ley hen ha so tawi joni yo kaalisi no hono foti kanɗa ittude no modi ɓe amen ɓe kaldino ɓe mbi so tawi kaalisi noon fou temedde ɗiɗi woni ko ittete e dow inde neɗɗo goto foof buuɗi temedde ɗiɗi ɗum woni ko ittete e dow inde neɗɗo goto foof buuɗi temedde ɗiɗi so tawi joni famille maɗa o yo on yimɓe joyo an e debbo ma an e joom suudu ma e ɓikkoye ma tatoy buuɗi ujunere ittoto goto foof buuɗi temedde ɗiɗi ko saabude talka ƴewete joom kaalisi ƴewatake neno talka ɓe mbi temedde ɗiɗi ne wuura ɗum e ley ñalawma e ley ñalande guure woni nde pummari bottari hirande ɗum wiyete guure no temedde ɗiɗi ne wuura talka e ley ɗum tawe waɗa e hono ñamdu hono bonnude kaalisi masalan joni tew sa feccide pummari a yiya sodowi mboyri buuɗi debe a watti hen furfuru walla goñi a taƴi ɗe faɗɗi hen buuɗi noga a yari dow hen ndiyam a tawa fummi honnoon bottari waɗa yiya sodowi ñiiri buuɗi malli hemre
a ñaami a yeri ɗo e ndiyam a tawan machallah wonko ñamɗo. Hilane wona yeesoyde e ñiiri oɗo ɓuuɗi deɓe a ñaami a yeri ɗo e ndiyam ɓuuɗi malli hemre a ñaami a yeri ɗo e ndiyam a tawan hirtiki. nen no malli hemre temedere e nogay ɓeɗen malli hemre temedere capanɗe jetti nogay ɗi cooda ndiyam. nen noon sa waƴini fuu a tan ɗum heeƴan guure ka tan sa yi a waɗa jooɗiki sa won kalisi ana gassa jaaɗi ka joom kalisi ƴewatake talka ƴewete a waɗa jooɗi ka wi gadde cofe gadde friti gadde loko gadde ɗum gadde boisson kiloki taw o jetti wima 15 000 ujuna tati walla 10 000 ujunaji ɗiɗi tawan ka wallade ne tawno 1000 francs temeɗe ɗiɗi ɗe ana wuura talka ɗum sabi so kalisi noon fuu neɗɗo goto fuu ɓuuɗi temeɗe ɗiɗi ɗum ko ittante mi sikku ɗo famama an dago ñamuɗo itte an dago kalisi itte a tan kadi ko saabi ittede kalisi o fe hande jaati ngalluga so julde waɗi hoɗum hen woodi so julde waɗi fuu ko woodi de hokkude talka en ɓe faa ɓe mbalɗa iwde e ñaagunde ñande iidi nde ɓe mbalɗa iwde e ñaagunde ɗum ko zagadal fiɗiri o ɗum ko warra talka en ɓe mbalɗa iwde e ñaagunde nen noon soɓe dottaka wakkati wonde hani hokkede nde hono en worri nen noon kadi ndu julde nde wiya andi julde ko dépense julde fuu yo dépense woni e muɗum kabjude sukaɓeje lanugaluji ɗumaniji kulle goɗɗe timmata julde ne heewi doga dara e dépense ji e saɗɗaji ley ɗum sa itti kaalisi a hokki jomum jagal fijira a hokkimo ujunere goɗɗo hokki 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 ujunaje joyyi goɗɗo hokki ujunaje sappo a tawan jomum heɓan haaje mum humtode nen noon e ley ɗum so waɗama kaalisi hande o e yiyande modibaɓe hewɓe a tawan ɗum ɓuri nafde talka en ɓe jeene gawri ndi jaati saabu yiyama jaati talka en ɓe hewɓe an toon dokkama gawri ndi jaati ñanda cotto kasi ayyo ɗum fo anto nen noon Allah hokku en e faamu lobbo haya e ley ɗum o wi jokka miqdaru ha hakke wono ko hani hokkede ko so tawi ñamrino en kolli sawal ngal ɗum ko jeli kulli fardin wonde kala neɗɗo fuu sawal woni muddije nayyi e muddi annabi sallllahu alayhi wa sallam muddi woni gorko hakkundejo mo juuɗe mum ɗe mawna sanne ɗe pamɗa sanne o hebbina juuɗe makko o tamodiraɗe hono ni so waɗini juuɗe makko ɗe fesa hande gadde gawri walla maaro o watta e ley maaro to o ñeɗa fa heewa fa yuppo o watta wiye abba o tamaɗe ni kasin o ñeɗa fa heewa kasi o watta ɗiɗi o tama kasin fa heewa kasi o watta tati o eta kasin fa heewa o watta nayyi inire abba o honnoon kasin debbo o honnoon kasin ɓiɗɗo mawɗo o honnoon kasin ɓiɗɗo jokkuɗo o honnoon kasin ɓiɗɗo tatoɓo o ha jokka honni moni fof muddije nayyi wono muddide annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni so a muuri ittude ni muddije ɗe alhamdulillah hande ɗe gooji ɗe keewi eɗe e nder luumoji fees tawa hande e gadday ɗum e ɗum eɗe luumoji ka nenno sa muuji joga daragal fitiri o wadde mo e kilo ŋaji ala kulli haalin kulleje ɗe kilo ŋaji ɗi kulleje ɗe teddeefi majji pota a tawan yoga an toon ni hawran kilo ŋaji ɗiɗi 2 kilo ɗum no woodi goɗɗi kasi an toon du hawran kilo ŋaji ɗiɗi e hono 200 gramme en ɗum du ana lehe sabu ya tan kulle ɗe pota ta joni hono maaro en e ñebbe en a tan teddeefi majjum ɗum wona gooto walla alkama en e gawri en teddeefi majjum e kilo majjum teddeefi majjum a tawan wona gooto nden a tawan no ɓuroni jokka ley ɗum e fuu ƴe ngaran haalde honno watata kala kulli haal kilo ŋaji ɗiɗi e seeɗa kilo ŋaji ɗiɗi hakke hono seeɗa ɗum hono ko ɗum warata ha jokkano ɓe kaldi ɗum noon ɓe mbi hakke hono kulle hono tati en fa hono jeegom e an ɗo voilà hono jeegom an ɗo joni so ittirowo maaro hono malo Gambia ka so ittirowo maaro Gambia ka ngo fuu 2 kilo 200 grammes ɗum zakatal fitr neɗɗo goto 2 kilo 200 grammes ɗuɓetata so tawi maaro Gambia ka so tawi koye mbiyata saño ko so ɗum noon fof ɗum du ko mbiyeten nam jokka mbambari ko walla mbayeri du so ɗum noon fof saño o ɗum du 2 kilo 200 grammes so tawi du fini seremme so ɗum noon du 2 kilo 200 grammes walla suna ɗum du 2 kilo 200 grammes walla so tawi alkama ɗum du 2 kilo 200 grammes ina ɗo joni ɗi ka fuu 2 kilo 200 grammes maaro Gambia ka kañum e mbayeri kañum fini a faami kañum e alkama ɗi ka fuu 2 kilo 200 grammes ɗum zakatal fiɗiri neɗɗo goto so e kilo ŋaji woni ko ittata ha joni kulle ɗiɗi goɗɗe ka groupe ɗiɗo ɓo ɗeedu tati an toon ɗen ka 2 kilo tan ɗum woni joni so tawi a ittowo e kiningue a faami so e kiningue woni ko ittata fuu ɗum ɗon
du a tawan ɗum woni kiniga woni ko mbiyeten nam mbambari ko a faami saño o woni gawri ayo saño woni gawri saño o ɗum woni gawri saño o ka 2 kilo 200 grammes ha joni temi hono kiniga o so ɗum mbambari ndi 2 kilo tan hono noon du kaba ɗum woni mbayeri kaba woni mbambari a faami mbayeri woni kiniga o mbayeri ndi 2 kilo kaba mbambari ndi ɗum ɗon du 2 kilo wala ko yowi hen cho ñebbe ɗum ɗon du 2 kilo so kilo ittirta fou ko ni noon ha joni waktu wujubi ikhrajiha joni ka wakkati dagagol ittede zakat alfitri wakkati wajibagol ittede zakat alfitri sabi en kolli zakat alfitri o yo sunna bajibiɗo hende hen o wajiboto ɗum ko yiwi tajibu bi hulul leylat al eid ana wajibo jamma daragol lewru ndu jamma nde tabiti lewru ndu yiyama fou nde commission de lin o wari so jooɗi so lewru ndu tabiti ndu yiyama ñande subaka e julde leydi meɗen maliga nde ɗum tabiti fou aywa timmi wajibiki zakatal fitri itte ɓamde on ɗon wakkati yaade fa yehede pummari fummere yaade fa wakkati fummere ɗum wajibagol makko kana dago o itte balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto ko adi julde balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto no modi waɓe kaldi sa itto balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto fuu yo janngo fuɗɗata ñande 29 nde nden fuɗɗata so wata ñande 29 nde anton camantati anton so yiyaka 29 fuu camantati ƴeewe so yiyaka camantati ay jokka camantati goo ka ɗum ka lewru ka ɗum ka wala hen holli wi tan jokka 29 ɗum janngo nde sa muuya ittan fuɗɗa ittude janngo e yaade kasi ñande julde nde so yiyama ni so yiyaka ɗum ñande julde nde itte hono beyte julde o nden noon ittude balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto ko adi julde e ley ɗum ana dago waɗire hon noon hono weeƴa sahabaɓe gaɗiri ana dago itte balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto ko adi julde so balɗe ɗiɗi noon fou ɗum itta hono ñande 29 nde so yiyama kono mo ñalawma goto heddi e julde itti so balɗe ɗiɗi noon itta ñande 29 itta ñande camantati so Allah muy lewru nu yiyaka ɗum balɗe ɗiɗi Allah ko en faamu ka wajibagol jatingol ka kina lewru ndu yiye nde wiya ndu yiyama fou nden woni jokka wajibiki hono ittira ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi ko adi julde ko yoga e sahabaɓe jaari toon honno sahabaɓe golliri hono ibnu oumar waɗiri on noon o wi annabi sallah sallam wi man addaha kala on dokkuɗo zakat al fitri qabla salati ko adi julde fa hiya zakatum maqbula ɗum kay ko zakka jaɓaɗo noon wa man addaha kala dokkuɗo zakka o bada salati caggal julde fa hiya sadaqaton min asadaqati ɗum koye sadaqa noon jeeyaɗo e sadakaji sa itti caggal julde jippiki fuu yo sadaka noon jeeyaɗo e sadakaji bi mana ko zakatal fitri nafata ko ɗum nafata ɗum ɗon zakatal fitri o yo laɓɓinde yonki noon iwde e tuundiji yo laɓɓinde calɗi noon zakatul badani ni woni ko wiide laɓɓinde calɗi sabi a tawan zakatul fitri o ɗo woni a tawan koraka ka nafilaji juulaɗe ɗe moƴƴireji gaɗaji ɗi a tawan ɗum fu ɗum ɓiri ɗum ngabbata dow to nden noon ɗum ngabbata kina zakatal fitri itte so zakatal fitri ittama fuu nden woni ko ɗum ngabbata e ley ɗum so warti noon a yiya ene eɗen ele korka a tawan goɗɗo anton hoori ka kala ko boni fuu a tawa mo waɗa kamo wiya o korɗo noon a tawa ñamata o yarata ɗum sabu so imamul ghazali rahimahullah o wi ele deftere makko ihya ulumiddin o wi toon hooroɓe groupe aji tati groupe arandejo ɗum hooroɓe yo pelle tati fedde arandere nde nden ɗon korka muɗum nafata fe goto ɗum woni mi hoori mi ñamata mi yarata mi watta tuya o ɓamde nangue ƴelliti yaade fa nangue sama ɓamde ne fajiri ƴelliti yaade fa nangue sama mi ñamata mi yarata mi watta ko jakkano joom suuɗa ko nande muɗen ɗum woni hono tuyo ngo ele ñalawma korka o wi ka korka nafata fe goto kina taweɗa ele fedde ɗiɗo ɓerde nde fedde ɗiɗo ɓerde nde woni so a hoori fuu guite maɗe koora so a hoori noppi maji ɗi koora so a hoori hunduko ma ko hoora so a hoori kine maɗe koora so a hoori juuɗe maɗe koora so a hoori koyɗe maɗe koora ɗum woni kaɗo korka an nafa joomum a tawan goɗɗo ande wi kañum hoori hunduko ma ko hoora de
ata mo ño'a yimɓe omo yanna yimɓe omo ñaama tew yimɓe ñamde tew ɗum woni ñoore sa ñoƴi neɗɗo fa ñaami tew ay riƴi ƴammo ɗum woni ñoore o hunnuko makko hoora atan kasi o hooyi omo jooɗimo o hetni uurliji kañum e keniji ɗi walanamo kine makko ko hoora kañum tan o hoori mo jooɗi mo ƴeewa ko boni ko harmi atan goɗɗo ɗo wiya kañum hooride a jooɗi o ƴeewa télé ana ƴeewa télé ɗo ƴeewata waaju o ƴeewata film alsilamaku hoɗo ƴeewata film ngaji laaliɗi fule to e nde kulle jayɗe bondumen ɗum ko ƴeewata e rewɓe tartiɓe ɗum ko ƴeewata omo wiya kanko o kor ani kayi atan goɗɗo kiñi hoori ha lela waɗa hettini gaaki laaliɗi e jimi tuyoji e jimi jarabiji e jimi kulle ɗum ko hettini o wiya kanko o kor andi o ka hoorani goɗɗo wiyano hoori juuɗe mum ana e haramu goɗɗo wiyano hoori koyɗe mum ana e haramu o hooray nenno fa Allah yaafo ɗum fuu kina itta zakat al fitri ɗum woni nafa zakat al fitri o nenno tinnoɗen ittenmo ko adi wakkati makko no wirano o itte balɗe ɗiɗi ko adi julde ɗum samo ittanmo janngo alkamisare 29 lewru korka ramadan hitande 1400 hijri annabi sallallahu alaihi wasallam sa muyi mbiya ramadan 2023 29 muɗum woni janngo alkamisare zakat al fitri sa muyi ittan ɗum a fuɗɗete ɗum janngo allah hokki en faamu e yaade jamma julde o fadde fummere yeede nde fummere yahama fa jippiki so garɗo so ittuɗa fuu a itti sadaka a heɓan baraji sadaka ka junubaji ma ɗi yaafe o gollata ɗum laato jakka calɗi ma o gollata ɗum no itti sadaka ni a heɓan baraji sadaka ka nafa gonɗo e zakat al fitri o sa ittaymo e ley wakkati mbiyaɗo o fuu nafata ɗum mino tanga heɓama de balɗiɗi ko addi julde beede julde ɗi kiñum fa fummere yeede wakkati heɓama de joga sa ittali ko heddi ko ata ma anni woni ko woni wakkati o kana juuti nenno Allah hokki en faamu no ittitini ɗum dokka jomum teddengal de gonga an nafa talka ka an ɓuuri nafude e korka ma woni ko haɓɓi yo jakka calɗi maɗa noon an ittata so jaaha dokkowama walla du nela suka maɗa ya hokkamo ka fati wi mani mi itti zakat al fitri o waranmo fati wini fitaɗo wiyani modi wa mi mbiya ceddengal nodda jom mbiya ha miñam accu hakke warga zakat al fitri anni jafoɗa kam koy min jaati ha naɓude miñam walla ya ɓiyam noon du min jaati ha naɓude ka haqiqa tan mi ɓilliki ni worri zakat al fitri o anni nangu 400 anni walla ujunere anni passé maɗa on ko noddumami ko jafoɗa kam mbirama honi dokkam tim ka aɗa hokkata gorni ɓerde maɗa wela honno ande honno hunde tan ko wajibina maɗa a dokka o foti wañide dokka tawi aɗa jelaɗa welti aɗa seyani jomum du hakke jomum noon yo hakke ma noon andu so nafa jomum fuu an ɓuuri nafude nden no pamira hon noon aljoni ko wi wa man lam yakun ladayhi sa'un yawmul idi on mo wala sawal ko hokka ñande iidi nde sawal du ɓeydingal e dow guure makko e guure koreji makko e daruraji makko e haajeji makko al asliyati haajeji lasliyangoji ɗi bi mana ko jogui ko heƴata ñamdu makko ni saka fa ko goɗɗo hono kanko hono ñamri ko jogui ko heƴata bottari makko e hirane makko e pummare makko ni sakko fa hokka goɗɗo so warti hon ni fuu o wajibaki e makko sabi de o wawa wajibaki e makko sabi o wawa saabe kongol annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam wi la sadaqata illa an zahrin ghaniyin sadaqa o ɗum zakat al fitri o wajibata ko so wona e dow caagal balɗugal bi mana e dow neɗɗo balɗuɗo e dow neɗɗo geno neɗɗo malaɗo bi mana jogiiɗo jawdi e dow o woni ko wajibato ka caagal talkawal caagal ngal wala sadaqa o wajibaki e dow jomum nden no holli wiide kanko o wala ko o ñaama e nden ñalawma makko o ko ñaama kanko e koreji makko zakat al fitri wajibaki e makko sabi de o wawa nga hene wajibato e makko o wiya wajibo e dow talka zakat al fitri ne wajibo e dow talka so tawede o hokkama zakat al fitri oni fa fawi e dow guure makko ɗum woni o heɓani hen pummari e bottari e hirande fadani ko heddi kasin honnon du koreji makko ɗi ana keɓa bottari pummari e hirande fadani ko heddi fuu wajibi ko itta o ittana hoore makko ittana koreji makko sabi de o heeɓi hono ko wuratamo fa wonko fawi dow muɗum ana wajibi o itta ana wajibi jokka o itta nden no ɗum saabi so yiyan zakat al fitri o
anasi Allah sa hokkama talka andu a wala fu ley ko dokkeɗa ko de ley ɗum ni woni ko ittata andu jakatal fijiri o talka e miskina o hokketemo khasatan yimɓe jetto dokketeɓe zakka ɓe zakka bajibiɗo oɓe ɓen dokkede zakatal fijiri ndu ka khasatan jakatal fijiri ga ɗiɗo ɓuuri yahede e mun en ɗum talka e miskina. Talka e miskina mawɗi ɓe lurri e haalde talka e miskina. To mazhab maliki toni miskina kañum ɓuuri talkako. Miskina woni atan wala fey hunde on miskina wala ko watto wala ko fumata ana e jungo Allah so heeɓi ɗum botere ana e jungo Allah so omo hirani ana e jungo Allah ka tawa hono talka o kana jogii ko ñaama ana jogii hono soma e muɗum balɗi tati lewru walla yamtere ana jogii ɗum o ɓe ƴe talka to mazhab maliki to ka mazhab ay goɗɗi ɗi talka ɓuuri miskina tampere kam miskina jogii seeɗa talka woni wala fey hunde ala kulli hal tan ɗum fu ɗum talka en noon fu e basal ni noon ka basal ngal ngel ɓurandiri e ley ɗum sa ƴeewi talka jaati ana jogii koroje ɗiɗi hono koro makko kuuɓuɗo jaati o ka so jeeyi dow o a tawan ɓi mali fu e talka so wonamo Allah muyi goto koro makko mawɗo kuuɓuɗo o woni kala mo wala nguure hitande fu talka so jeeyi dow ɗum nguure hitande te bemal maɗa ngal magasin ma o omo heewi ñamri e maaroji an toon fa heewi tawi du aɗa jogii coggu somayo hitande aɗa jogii ɗum so en jaari to a tawan jawe malien en fu e talka en no ko ɓe heedi e malien nde goƴa lewru warta so goƴi lewru warti hokkama jondi muɗum fu ya sooda caku maaro joƴƴina sooda caku gawri joƴƴina hokka coggu somayen ko heddi ko waɗa essence ji crédit ngaji e haajeji muɗum ɗum ɓuuri hewde walla du dawa beete so dawi yeehi fu heɓan ko nasama ko yappa janggo e hinno haajeji muɗum ni wonno worɓe ɗum woni ko ɓuuri hewde e yimɓe ɓe nden noon so wartini wata en talka en sa tawi enen dokkodirta enen koye meɗen de enen ni woni dokkodiroɓe hono zakatal e fitiri o Allah ko en faamu nden no o wi dokke zakatal fitiri o fatibu biha nafsan dokkemo laɓɓinon koye moɗon tawi ɗon jarri du koye ittemo du o kiɓɓo fata naqqi sommo itte hono no wiira noon ko wiya kiloŋaji ɗiɗi e garamuji temoji ɗiɗi ko hokkire noon ko wiya kiloŋaji ɗiɗi ko du hokkire noon so kaalisi dokka temoji ɗiɗi kiɓɓe ni wonno wiya neɗɗo goto fof itton dokkon kiɓɓi noon nam cuuɓe du e ko ɓuuri moƴƴude e ñamduji moɗon an a ñaamo maaro dokka gawri a ñaamo maaro dokka mbayeri a ñaamo maaro dokka alkama a andi maaro ngo ɗum horsude no nene itta e maaro nga ɗum maaro hon lobbo ngo gara so malo wusu maro wubinago walla alkama en gaɗa hon ni ko saabide an ɗum ñamata nenno ko jiɗɗa ko ɗum kanɗa hokkude so fa Allah yoɓe jiɗɗa fa gasa ga fu ko jiɗɗa ko ɗum woni ko dokkata nene Allah hokki en faamu nenno en kaɗan ɗo e kabaru zakatal fiɗi ɗo joni en gara e kabaru hono julde nde ko neɗɗo hani wadde ñande julde nde o wi ibadallahi jiyaɓe Allah andon nan min al ibadati l mashrua ana jeeya e juldeji sharɗinaɗi gaɗaɗi e sharia fi hitami shahri ramadan e timmol lewru ramadan ndu de ko wiyete idul fitri iidi yargo ɗum woni julde korka sa muyi mbiya ni julde korka nde walahu adabun minha ma yali julde korka nde ene jogii neediji ɗi eɗe ngara haalde ɗi jooni arande hen fuu alghuslu wa tatayub wa lubusu ajmali thiyab lootade ñande julde nde fotemaade fummere fuu lootoɗa faa laaɓa ɓornoɗa kaddude maɗa lobbe gaɗa parfum e calɗi ma ɗi faari uura sa gorko noon ka dagata ko debbo waɗa parfum ya miside ɗum dagata ko debbo waɗa parfum ya miside ɗum dagata ko nen noon sa gorko noon fu gaɗa parfum ja miside ɓornoɗa kaddude ma lobbe wi a kadu kaddude kese de kaddude lobbe sa heeɓi kese alhamdulillah gasi sa heeɓa kese kaddude ma kinƴe ɗe lonna fa laaɓa gaɗa hen gom jaaha pasowa walla tappa ɓornoɗa ni wonno wiya kese wona wajibi ka sa heeɓi kese alhamdulillahi rabbil alamina yo nema noon ana moƴƴi ka sa wala kese kinɗe ma ɗe pasade ɓornoɗa ɗum goo ko yiɗa waɗa ñande julde looɗa lootagal julde lootagal wiyete lootagal ko anduɗa ko loɗɗa ɗum lootagal janaba ngal gaɗa ngal ɓorna kaddude ma lobbe gaɗa parfum ɗiɗi ko yiɗa ñande julde so tawi julde korka noon fuu al aklu qabla al khuruji ila salati l id ila salati idi l fitri dañ ko ñamuɗa fodde maade fummere so tawi julde korka dañ ko ñamuɗa
fadde maɗa yaade fummere ko ñamata ko du fesa tamoroje noon kaƴe laato ala witrin e dow witru on ko wiyete impere ko tamanore wotere walla tamoroji ɗiɗi walla tamoroji tati walla jeɗɗi walla jeenayi laatoro wonni ko feccataga kono yimɓe ƴiɗo wiyete witru so keɓade fummere ga iidi ga holli ɗum woni hande julde noon da ko ñamɗa hande wona korka ɗum ana yiɗa hen kasin du tataɓel ko yiɗa e julde nde ɗum julde iidi nde ɗum woni attakbir kabbirali ɓamde gila jamma lewru iidi nu gila jamma wi'a lewru nu darkinde kabbirali ɗi puɗɗata fa yattogol almami fummere so iidi fu ɗo timmata so layya noon fu ɗi continue fa balɗe tati caggal julde kadi kabbirali ɗi ana jeeya e noneji majji ko wiyete allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd won wiyoɓini o wiyoɓini subhanallahi kathira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd ɗon kabbiralɗi wiide wonni yaade nen noon ɗum duna yiɗa ɓamde gui jamma lewru ndu dari fa alama yetto fummere so almami wari fuu ɗi taƴe an jeeya ko yiɗa ko yiɗa en kasin du nawi ɓeɗe julde irine yani assalatu fil khala'i illa li darura julde e boowal julde e feeya so wona darura asulu fummere ni en juldaka le miside ɗum ne asulu oka ka so darura woodi fuu darura woni ɓillare so ɗum woodi fuu ana juuɗe e ley miside wonde kammu toɓe annabi sallah sallam juuli e ley miside ka so wona ɗum fo annabi sallah sallam boowal woni ko o juulata nden du andi fa joni hono joga e burusaji ɗi fuu caggal gendi fummere watta ni woni asulu ni ɓuuri yiɗede du ka ni heɓatake le ngalluje ɗe ka ƴeewi Bamako ɗo gellal manngal noon Bamako e aduna wiide heɓan ladde fan juula wona ko newi so wona hono gelle gonɗe seraje ɗe so wona de'ele gonɗe seraje ɗe wiide heɓan ladde juula wona ko newi ka alhamdulillah won misidaji joguiɗe terrain ngaji won misidaji joguiɗe boowal gueltete boowal miside ngal juulate wona le reedu miside ndu ɗum ana woodi ana woodi misidaɗe ɗe terrain ɓatti juulan les terrain o mine jatta min to noon no wori juulan les terrain o ha wiide kadi ndu dele ɓattinirɗe ɗe fof miside ɗe kawra jam juuɗa terrain o deni mumen hono terrain principal juurawa toon ɗum ɗum wona ko newi so miside ɗe fof tawan mono fof ko heɓata darta nen no kulle goɗɗe won toon a faami ɗum hatta ɓe hawrude soɓe kawri ɓe juldi fono ko heɓete ko kayni soɓe kawri ɓe juldi kasindu homo latto almami homo julnata miside ɗiɗi tati kawri on homoni almami ɗo du haala mum no woodi ɗum saabi soɓe jaɓata hawrude fa ɓe julda o mono fof julde miside muɗum nan noon ana dago basi walay ka asulu o ka juule caggal gendi ɗum woni asulu joyɓel ko yiɗa ñande julde khuruju nisai wa sibyan ila sahati l eid rewɓe e sukaɓe ɓe fof ɓe jaa julde annabi sallah sallam ñande iidi fuu jaltinennam sukaɓe e rewɓe ɓe fof ɓe jaa fummere fey debbo mo juulata annabi sallah sallam wi o yaa fummere o jooɗo caggal to fode natale miside o jooɗo caggal ga o nana kuɗɗo ko almami jangata ko o ɓama fatiha duwa ko duwete ko duwo o wuujo nen no barke woni hen moƴƴere woni hen Allah jabone Allah holli ma wuuri nen no ley ɗum o yaha o farra way aɗani enen ni hasna enen pulaku rewɓe heewa yadde fummere nen no paamen nam ɗo annabi sallah sallam yamiri en rewɓe ɓe jaa fummere sona darra goɗɗum woodi ni ɓe jahani ɓuuri ka nen no rewɓe sukaɓe fof jalta jaa fummere kadi nde fummere nde so e boowal waɗi naafila wala hen a daɗan gudu salli ma tan jooɗɗa a daɗan tapi ma tan jooɗɗa a daɗan dago ma tan jooɗɗa so e boowal noon ka so e ley missiide noon sa naati missiide nde fof a jewtan missiide jooɗɗa sa naati missiide fuu a jowtan missiide jooɗoɗa ni woni honno ɗum worri caggal ɗum sagiraɓe toɓɓere jeego ɓerde e kabaru iidi o ɗum woni alkhuruju min tariqin akhar yani arrujuu min tariqin akhar so yaha fummere fuu jaara laawol saɗa warta kasin gartila laawol gongol kasin sabu ñande julde nde a tawan malaika en ana dari e boli ɗi fuu malaika en ana dari e ɗati ɗi fuu malaika en ana dari e laawi ɗi fuu malaika en nen noon fesa yiyataɓe ɓe ceedo to mani yaariga fummere ɓeydu ceedo mani wartiri ga iwde fummere
neno saɗa laawi maɗi luttodiraɗi ana yiiɗa feeta filoto nde jaada pummere nde jaarala golɗo laawol nde gartata nde gartira golɗo laawol ɗum a yiiɗa e fummere julde nde ko yiiɗa hen kasin du attani atu jowtodirgol jowtodiron nam du'odiron nam jowtodiron nam ko saabi nande julde nde sahabaɓe mbo wi'odirde taqabbal allahu minna wa minkum allah jaabono minen e moɗon fof nin rewi ɗum jokka ni haala maɓɓe kamɓe ni moni fuddu e haala muɗum en ɗumen allah hollenma wuuri ala en juuli kewɗi jaroɗon jaafoɗon keɓiri wagara moni fu yawno wiyata ɗum ɗon a yiiɗa e hono ñande julde nde nden sagaɓe aɗi en gaari faa ɗo inchallahu taala en kaɗan ɗo nenno en kaɗan ɗo en jowti kala tawaɗo ana ƴeewa Pinal TV fou debbo hen gorko hen suka e mawɗo fo jowtama en jowti guila e directeur général walla directeur programme warde technicien meɗen hannde Saloum Diara yaadi e kala ƴeewowo Pinal TV fou mone fo jowtama inde mum e fere muɗum eɗen ñaaji Allah subahanahu wa taala Allah naɓu télé o yeeso Allah yaarumo yeeso saabi wiide eɗen gara ɗo hono émission goɗɗo kasin e ley hono korka kasin eɗen mbawide antiɗe nenno alhamdulillah rabbil alamina émission meɗen spécial ramadan eɗen mbawide alhamdulillahi en gaɗimo du o gasi alhamdulillah moƴƴi du Allah holli e mawri kala moodi baaɓe tawaɓe gari ɗo e ley émission o gari wadde émission participé fuu yo Allah yoɓuɓe Allah wan ɗum fi misani hasanatim Allah yoɓɓe kala moƴƴere ko ɓuuri yidde en jowti sanne télé o hoore ɓe golloɓe fuu ɓe balli ene émission spécial ramadan e ganduɗaɓe duwaw Allah yoɓɓe kala ko ɓuuri yidde e foof Allah ɓamti télé o Allah yaarumo yeeso Allah ɓamtumo e dow télé ngaji aduna o fof Pinal TV e ñakki Allah subahanahu wa taala wa ma zalika ala llahi bi aziz ɗum wona ko tiiɗi Allah men en jowti directeur programme o sanne o faabiki ene émission spécial ramadan o kaddi bawɗe makko nen ɗo ɓe jettama sanne en jowti ɗum ƴeewoɓe du wakkati fuu dan nodduɓe anan jowta anan du o feyanke o nodda kam yimɓe hewɓe noddi anan jowta anan du o anan mbiya émission o e weeliɓe nen Allah faabo en faaboɓe Allah yaari émission yeeso eɗen mbiya allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fi l'alamina innaka hamidum majid allahuma taqabbal siyamana allahuma farrij kurubana اللهم اجعل هذا الشهر شاهدا لنا لا علينا اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك واهد المشركين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين